أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum en jetti Seydina Cheikh Ahmad Tijani Cherif radiyallahu ta'ala anhu en jetti khalifa meɗen tedduɗo khalifa meɗen mawɗo khalifa rasulullahi fi nuril azam khalifa Cheikh Tidiane fi nuril azam di El Hadj ya Seydi Mohammed El Cheikh Hutbul Aktabul Kabir Imam Al Mahdi Al Muntazar alayhi salam en ɓawi salminadu ɓeɗo meɗen piyu musidɓe tedduɓe keɗoroɓe yewtere meɗen nde en pawi ɗum e juuɗe makko enen mbiya en bo jaɓan e gongol men almudo makko min bo jaɓana en kala tarbiya meɗen o e makko musidɓe tedduɓe heɗoroɓe men calmini on men juurima on kaddi juuragol minen lamdo hoko jam tan gonɗon to mbawɗon wonde yo ene mbawɗon wonirde foof minen mbiya yo jam Allah o won e moɗon yo Allah subhanahu wa ta'ala sur yo Allah ren yo Allah ayno hande gartiɗo kadi yewtere meɗen Issa Dajjal ɗum woni yewtere joɓere ciwtoren tan nde kannuɗen on ñan ko ɗo jinnaɗo makko o gorko o ruttino e juuɗe jomirawo ɗum woni ndemo maayi nde musidɓe ɗum addi ha gonnoɓe ɗo olforina ɓe nde wonno baba o haalaniɓe gila Dajjal wodaka hono nene muɗum wano e hoɗum ɓe mburi ko Dajjal wodako hano nene makko wali maayi bo ari ɗo orfolinaɗo mo adda ɗon ɗum addi ha o orfolina manam ndu suudu o galle tamɓe aliyatimaɓe ɓe gacciri mbo hakkil no fewi mbo accira hakkil no fewi noon accirande hakkil nde pi noon wonɗo ɓe duttuno ɗum par ce que ka en leñol mbiyetengol juif ji ɗingol ɓe panno bo e mbiyanno nelaɗo maɓɓe ɗon to Jérusalem leydi Israël donc on bo e panno par ce que ɓe kalano e defte ɓe on wiyano simo wodama han bo ari hanko kanko halfata aduna o piyu wiyaka leydi maɓɓe ndi Israël tande mais ko on halfoyta aduna o piyu par ce que ɗum e bible maɓɓe abrahik o ɗum arti hen laabi 38 ɗum ɗinin haale hen donc ɗum addi ha ko ɓe jii e ngel ɗo cukayel ko e ko ɓe nani e maggel ko ɓe ɗamini hoko on woni nelaɗo bo ɓe panno on nden noon ɗaminare addi ha ɓe tamiri Dajjal no ɓe tamirani hay cukayel e nder on orphelina manam ɓe mbaɗana ngel ko e mbaɗanta ɓeeɗa no ɓe ɓattorta mo ni ɓe ɓattorta non heddiɓe ɓe no ɓe gaccitori mbo hakkil ni ɓe gaccitora non hakkil heddiɓe ɓe donc en mbawi wiide tan e raɓɓa no ɓe tamiri mbo ni woni ɓe tamirano heddiɓe ɓe kañum ɓurna heddiɓe ɓe foof ko ɗum addi nde mbo heɓi duuɓi 5 ha duuɓi 6 ɓe naɓi mbo e garderie mbo nattina e garderie he mboni jangga toon mbo iwi garderie mbo ɓeɗi ɗon ɓe naɓi mbo to école primaire to ɗum foof orphelina o ɗi abbimbo ɗi huufimbo ɗi aynambo ɗi renambo ɓe naɓi mbo école primaire mbo heɓi diplôme ji makko ɗi ɗon mbo paasi mo ɓeɗi mbo yahi école aji mawɗi ɗum woni to lycée ji to mbo janggoy toon mais hoɗum teskano fuɗɗi gila ko mon ɗo garderie ɗo ha mbo ɓeɗi école primaire ha mbo yahi école secondaire to ko Dajjal wona neɗɗo joguinoɗo sehelaɓe mbo hewano sehelaɓe donc ɗum firti hoɗum c'est parce que wona mbo neɗɗo kewnoɗo haala mbo ƴagguno ɓe teskino e makko ko neɗɗo ƴagguɗo non seulement ko ƴagguɗo mais ko joguiɗo doole kala neɗɗo joguiɗo doole mais ko neɗɗo mbo haaltano mbo hewano haala ko ɗum addi komo jangata ko piyu ha mo yahiro école aji mawɗi to université to ko sehel goro pet mbo joguino sehel goro pet mbo joguino ko ɗum adduno ɓe ɗamini ɗum woni ɓe sukaɓe mbo jangidanno ɓe ɗamini ho c'est parce que ɓayi woni jogui en tout cas mboni ngaybi woni to yitere
ko dum addi ha mo non seulement mo attata ko heddibe mo heewani sehelabe parce que be damini ho ko fi ngaybam dam addi mo wa'i non alors que wona ngaybam dam wadi mo non dum ko jikku e makko nde mo yahi université non dajal on tay hakkil makko di weli no feewi sabu kala bo be jangi danno gila di école tokosi kany bo jangatano de leçon ji bittinano mbo devoir bittinani mbo kono kala ko be kollida e jangde ko kany burno welde hakkil kany hedanno yeso dum kam alama mo fodondiranno to école sabu tay hakkil makko o dini weli ko mo okkida e sehla e mumbe yo ko kany hetta yeso ko dum addi kala sifa prix manam sedantagal to bangal jande tam bangal tinnare dum mo hebdum e dido école tokosi Allah wadi ko mbo yahiro université ko ton kala ha hande tay jande makko ne hakkil o di weli no mbo wellirno ga école tokosi gani mbo hebi non diplôme ji kewdi machallah edin diplôme ji e mbawata limtude diplôme goro mo ganduda ko diplôme tengtudo te ko jogiido gandal tan fayda wawata hebde no on ni diplôme bo Allah okori wawata hebde no ni diplôme ji dum woni hodum mo hebi ko wiyete master en ingénierie électrique manam diplôme burdo tiwlude ko faati e kala golle de ganduda di pawiti e ko courant-eji ko dum wadi ha dajal mbo tawa en tout cas e bibbe Israël be ganduda leydi ndi di acciribe hakkil parce que ko jogiido diplôme tengtudo mais ko jogiido gandal kala tengtungal ko jogiido karallagal tentungal mais on don saha e mbawide han tay dajal kala mbo hebi mbo mawni mbo yahi ha mbo hebi duubi 17 donc tay mbo woni kambane mbo yaltido orphelinat do min mbo bangani hoore mudum galle parce que don ko mo woni université ko pitaw ko galle hoore makko mbo woni mo jogani hoore makko galle ko appartement makko do mbo iwata mbo yaha mbo jangoya mbo arta kono tahani ha orphelinat o woppambo ko mo wonano hoore makko ko pi ha hande orphelinat o dini abbimbo e jangde makko he dini lartamo e jangde makko he de wonno non ko o sehel goto bajjo mo jogi gila ka école tokosi ga ha do mo yahiro université on nyan sehel o wiyo bayri kam gila puddum yaadude e o do biyetedo masia parce que après yaano ha wonti ko masia tan be noddirtamo woni to école ro woni sehela e mudum be ko masia tan be noddirannombo masia non woni ko messi dum woni mbo be panno o kaen ne laado mbo e panno o wonti ko masia tan nanta ananta inde makko de dini nodde ko de da tan inde be noddirannombo on nyan non sehel makko o wi di wada mbo invité manam en tout cas di wadi feere ha mbo yaha kankala mo nyallo yana dum to galle mo en Allah wadi non mbo haalani dum masia mabbe o mbo e biita masia o dum won dajal on jabi donc nyande wotere mbo yahi mbo wiyo mo nyalloyi to galle sehel makko ro sehel makko o non ba mudum ko e armée he liggotono armée Israël he ko lieutenant mo wonno lieutenant e der armée he donc firti ko joginodo garade e l'armée mabbe he nde mo yahi mo nyalloy ron non Allah wadi be jahi ha be nin botto be jodi e tabal he be nin botto baba sehel makko o non lamdi biddo mudum o wi dum est ce que anonin para kayri maada di pour mbawa natude to l'armée to parce que ana andi l'armée e ndi meden leydi l'armée o ko obligatoire manam kala suka ngodaado e leydi he ala sakka ko mande wa armée est ce que anonin para kayri maada di biddo wi mo yimino para kono biddo taw dini ami seeda parce que kan dini andi sehel mudum ko on tuma baba o jali nde mo jali non mbo wi biddo mun o min andi sehel ma o kany mo wadani kayri mundi mo fewnani kayri mundi kono haysi mo fewni di han kany mo wawata natude to l'armée to parce que ana andi yitere makko nde mojjani donc moni ngaybi kany mo wawata natude e l'armée moni ngaybi biddo non affaire o biddo makko mo haldanno dum amni dum ha parce que mon andi sehel mun o men den tan hakkunde sehel makko o lobi tan wallini kuddu o
wallini kuddu nde wonno kanko dajal mo jogi non ko sukundu rabbundu du jurhano mais ndu wayi tan no genre dojome ni donc nde mbo wallini kuddu o tawi mbo looɓi leeɓi sukundu ɗi piidari leeɓi sukundu makko ɗi piidari leeɓol yo owli mbo owli ha mboni simtara mais hoɗum jinnaɗo baba sahel makko o teski ko lowre nde mbo looɓi nde olowere nde mbo owli nde addi ha sukundu ndu ɗi suura hano ko ƴulɓe jaygol walla ko leɗɗe curnato nder ni immina curki tan mbo jakili mo an hoɗum nangi o ma sahel wiya ko hoɗum nangi o ma sahel anani koni sahel makko o mo wi ɗum yo ko kalɗa ko mbo andi ko mbo haali ko wona ko haalte ko mbo haali ko metti sahel ɓiɗɗo makko o ko on tuma mbo wi on masiya mino mbo wi ɗum baba ho a anda ko o wiyete masiya o ko o woni nelaɗo mo ganduɗa ko o fadano e ndi leydi o an a anda ɗum nde baba o on tuma ɗenƴiri nde bo ɗenƴiri mbo wi cukayel ngel masiya mino ñaguima yafuye masiya no wimbo yo keɗoɗa mi haalanama ko firtatako te ko nattata kala e noppi maɗa he ko idi ko fof yafuye o mbo jafniɗa kamo mi jaɓani mbo ɗum kam pama ɗum mi yafakima mi jaɓani yafuye mo jafniɗa kam ɗum woni gogo ɗimmel muɗum min mi juumi mi fotano arde ɗo galle maɗo mi juumi mais taɓɓel mum ngel pama tan ko ɓiɗɗo ma o kersumi si wonano ɓiɗɗo ma o kersumi par ce que kombo sehel am an ɗo joɗiɗa ɗo an ko ɗo mbaranno mami gueɗel ɗimmel ngel jimmi nattinato hakkilmato teskoɗa ɗum ko jimmi teskoɗa min masiya mi ɗaynodirta e ɓe ganduɗa ko gañoɓe am mais mi ɗaynodirta e jeebiɓe kam walla mi ɗaynodirta e pamɗinoɓe kam ɗum kam no lamma pos ɗum mino yiɗi teskoɗa ɗum e mo wi ɗum mi andinama kala gueɗel gotel an e ɓiɗɗo ma o piiw an gonɗo armi liyetna ɓiɗɗo ma o yaha windoyo armi mo nattara on pamon janggo e faɓɓi janggo min mo jiiɗa ɗo onon pi komin halfoyta on e nder ndi leydi onon fop komin halfoyta on leydi wona liyetna wona kala gonɗo e nder ndi leydi komin halfoyta on ɗum mino yiɗi kala teskoɗa ɗum pama ɗum nana ɗum on tuma mbo immi tan mbo lati tabangal yani mbo lati tabangal yani nde tabangal yani bagasuji gonnoɗi ɗon ɗi pi jani ɓe gandi mbo looɓi on tuma mbo huuƴi mbo fokkiri ruttade to appartement makko ro musidɓe tedduɓe heɗoroɓe ko ɗo darsinten issa meɗen hande o ha daren si dajal horoyir appartement mum to han ko hoɗum waɗoytanin ko hoɗum kala heɓoytani hakkude makko e oɗo makko sehel ɗum inchallah jewte garoɗe en mbawat continuoyde issa o donc caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum Muhammadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jetta Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radi Allahu taala anhu mais en ɓagat calminoje ɗe foof pawen ɗum e juuɗe hutbul aktabul kabir imam al mahdi al muntazar alayhi salam mo yettina dendagal heɗoroɓe ɓe e musidɓe kala ko moƴƴi hen kala enen jettira ɗum Allah mais enen jettira ɗum khalifa meɗen tedduɗo khalifa Rasulullah fi nuril azam halifatu Cheikh Tidiane fi nuril azam hutbul aktabul kabir imam al mahdi al muntazar alayhi salam ya Seydi Mouhamed El Cheikh kala ko woni hen minen wiya on oɗon jaafo oɗon jarlo kala ko kalmi hen kasi miɗen jafno on aussi gandon ko gandel amen famɗayel ngel e hakkilayel amen tokosel ngel addi ha men kaliri noon kono wona min jiiɗano firande on no khalifa meɗen o addiri yewtere ndeni min baynima on e karimatu assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu